tedduɓe oɗon jokki heɗadere fi fulfulde yamde jeetati silmaji capantati woni Dakar waktu goto fawi to Marrakech hirnangue Maroc. Ahmadou Barouba ko ɓuri tengtude e kabaruji ɗi e oɗo subaka Maroc balɗe nayyi caggal ko dimbagol leydi waɗi to Marrakech hirnangue leydi ndi ballal fabotoɓe ina jokki hayso tawi won e nokkuji ko caɗele mawɗe ɓen fabotoɓe keɓata kikiɗe hanki fodde yimɓe temedere capanɗe joyo fabama e nde bomare on saaha limore mayɓe ɓeydima eɓe tolni e te ujune ɗiɗi e temedere nogas e ɗiɗo mayɓe barmuɓe no tolni e ujune ɗiɗi e temedde nayyi e nogas e ɗiɗo Mali hanki fedde gomuji azawat sifunode aadi ko yowiti e jaam to rewo leydi ndi andini wonde eɓe e heblade gam ɓe wawa dartade ardiɓe laamu fadde ngu e nder hollitol ngol ɓe ɓangini ɓe erima siwileɓe ɓe yo woɗɗito ɗi dakaji kono Mali fedde sema andini ɓe pelli laana weeyo kono laamu ngu ɗum ko caggal nde ka laana felli dakorde mabɓe kawrital fedde G20 joofi hankikiɗe horejo leydi Brésil Lula da Silva lomtima Narendra Modi e hoore wako fedde G20 nde ende holliti weltare mum e ngal kawrital nde wonno nanodiral dañama e toɓɓe kewɗe Afrique naati e ndeɗo fedde tedduɓe hande ko altine 19 ɓuuri hitande ujunaji ɗiɗi e 23 to Maroc caggal balɗe nayyi ko dimbagol leydi waɗi to Marrakech balle ina jokki heblede caggal e nder ɓen walloɓe fedde MSF Médecins Sans Frontières heedani hen caggal gam yurnitade gonkaka ɗum woni sababu ɓe mbaɗi jillu to Tahounut e to Amismise nokku ɗo woɗɗani ɗo nde bomare waɗi e wi Michel Olivier La Charité gardiɗo fedde nde ko caɗele mawɗe gam yottade e yoga e guure loriɓe e o alhaali keɗoɗen mo. Donc Amismi, c'est un village qui est à une vingtaine de kilomètres ko wuro tawatengo fodde kilométre nogas e nokku ɗo ɗum waɗi ɗo min jii ko nokku o waylama wattama nokku cafrirɗo gam fabade yimɓe addaɓe ɗo tawi ko immoriɓe e guure saraji ɗi saabu ɓuri ɗo wonde caɗele ɗe ko nawgol loriɓe ɓe yiitude barmoɓe ɓe tawi ko ɓittiɓe ko nokku towtuɗo seeɗa argol e o nokku sattani no feewi so guure kewɗe goni e dow kaaƴe so laabi ɗi gam jaha e ɗen guure ko ma ƴetta puccu walla moto wadde guure ɓurɗe ɓe meede e o alhaali ko nokkuji goɗɗi tawi galleji ɗi ko ɓakke walla kaaƴe darnira woni sababu ɗi jani e dow yimɓe loriɓe ɓe ɓe ganduɗa ko ɓittiɓe e oro saaha mo kalaten yimɓe hoɗɓe e ɗen guure dowrije ɗe ina kaani yaltinde ɓittiɓe ɓe gam ɗum wawa wadde noon ina haani kaɓirɗe mawɗe keɓe gam duñde kaaƴe ɗe walla yimɓe hewɓe ndenta gam duñde ɗen kaaƴe caggal ɗum so tawi barmoɓe ɓe jiitama ɓe nawe e nder cuuɗi cakrirɗi ɗi. Michel Olivier La Charité gardiɗo fedde Médecins Sans Frontières e o alhaali ha joni wallugol fabotoɓe ina jokki hayso tawi won e nokkuji ko caɗele mawɗe ɓen fabotoɓe keɓata kikiɗe hanki fodde yimɓe temedere capanɗe joyi fabama e nde bomare e on saaha limore mayɓe ɓe ɓeydima eɓe tolni e ujune ɗiɗi e temedere nogas e ɗiɗo mayuɓe barmuɓe ɓe no tolni e ujune ɗiɗi e temedde nayyi e nogas e ɗiɗi ko heddi e kabaruji ɗi francino e heblade gam nannude konunkoɓe mum e nder leyɗele kewɗe Afrique banggue hirnangue taw fandare nde ko yanugol e Niger ɗi konguɗi ko tumanɗe woni ko konunkoɓe Niger pawi e dow Franci kono Franci jabtima hande e wiide ɓe keptinani konguɗi ɓe konunkoɓe siwliɓe laamu Mohamed Bazoum keɗoɗen Aissa Sow ko Emmanuel Macron haali ɗum e kuccital mum e jayndiyankoɓe to New Delhi to yehi tawtorede jonde G20 e nder ɗum ni o namdimo ɗaccitgol hoorejo Mohamed Bazoum mo laamu mum yandina o andini kadi so tawi konunkoɓe France ene jalta Niger tawata ko e namdal Mohamed Bazoum e ɗowgol mum kono wona e konunkoɓe jagguɓe lamɗo cuptaɗo e dow potal taw ko adi ɗum goto e konunkoɓe laamu Niger colonel major Amadou Abderrahmane holli e cimtol wonde France nananawa konunkoɓe mum e yoga e leyɗe Afrique banggue hirnage gam heblade yande e Niger sabu e wi maɓe ɓe teskima gila goo lewru no gonɗen dow piroje ɗiɗi konunkoɓe France naati Côte d'Ivoire hélicoptère uji maɓɓe ɗiɗi e capanɗe mobelaji blende naati Benin ɓe konunkoɓe kolliti wonde temedde piroje kutarama gam nawde kaɓirɗe konunkoɓe kewɗe to Sénégal Côte d'Ivoire e Benin gam yuɓɓinde jangu maɓɓe e Niger e ko nantini ngun kono
kono wonande kono France haydara wonani e heblede hay anniyam jogaka. Aissa Sow jarama no fewi tedduɓe to Burkina Faso radio Omega radio ngo wona laamu fuɗɗitima golle maggo hande 11 lewru jeenayi ɓuurum caggal lewru ko golle ɗe dartinano koye nder cimtol gouvernement o gonɗiri wonde ɓe ƴewtidima windande nde goomu halfinagu ƴewtade golle jeyniyankoɓe waɗi e inde radio Omega radio ngo heeɓi famde koɓe tuma ko ɓe ƴetti pellital jokkude golle fawade sariya e seftinde gila ñande 10 lewru faltindu caggal nde ɓe mbaɗi yewtere e Ousmane Abdoul Moumini goto e jinganoɓe Mohamed Bazoum winoɗo wonde ɓe waɗan peeje gam wartirde Mohamed Bazoum e laamu faddewu Burkina Faso ñiŋino ɗi konguɗi no fewi ko ɗum saabino ɓe dartini golle ngoɗo radio biyetego radio Omega. Mali hanki fedde gomuji Azawad sifunoɗi aadi ko yowiti e jaam to rewo leydi ndi andini wonde eɓe heblade gam ɓe wawa dartade ardiɓe laamu faddewu ngu e nder hollitol ngol ɓe ɓangini ɓe erima siwileɓe ɓe yo woɗɗito ɗi dakaji kono Mali e aset faltiɗo fedde sema andini ɓe felli laana weeyo kono laamu ngu ɗum ko caggal nde ka laana felli dakorde mabɓe keɗoɗen Abdoulaye Diallo. fedde sema humpiti ɗum hanki e nder hollitol caggal nde luural na mbiyen poɗodiral teskade balɗe yawtude e diwal gawo ɗon ɗo gomuji kulyankoɓe daɗiɓe laamu ngun woni e poɗodirde nokkure nden hiɓe tumiri ardiɓe laamu fadde ngun gila ɓe hetti leydi ndi firtugol walla bonnugol kawral yowitingal e dartingol hare nde ko ɗum saabi hewɓe no hule ɗum wota immin hare hakkunde konunkoɓe e murtuɓe hara ɓuuro ɓen ko tuwaregɓe haɓunoɓe laamu Mali ngu e hitande 2012 ɗo e hiɓe sifude kawral jam e hitande 2015 e asewere nden fedde sema andinno ɓe felluno laana weeyo konu laamu ngun e wi maɓɓe ɗum ko caggal ka felli dakorgal maɓɓe wonungal gawo kono ardiɓe e konu leydi ndi no nanger ɗum wono lokkitere ko fati e laaɗe weeyo maɓɓe to gawo ɗon ɗo piyande tiɗodire teskade e jonte yawtude ardiɓe ngal diwal ƴetti pellital ngam wadde couvre-feu woni hirtolelo walla dartinaya garta gila jamdi nogayi fayi jamdi 6 subaka ɗum koye nder balɗe 30 ko werlaji konunkoɓe tan jindata e on sayi ɗon humpiti cimtol ardiɓe diwal ngal. To Sudan Général Abdel Fattah al-Burhan ardiɗo yoga e konunkoɓe wonuɓe haare gila lebbi 5 hakkunde mabɓe konunkoɓe FSR no e jillo hande altine to Eritere o yidane horejo leydi ndi ngam yewtude alhaali ɓeydugol jokkodiral ɗe leyɗele ɗiɗi gila dumuna noon keeriɗe leyɗele ɗiɗi ɗo ana uddi saabu haare hewɓe e dogoɓe e nder leydi Sudan moloyo e leyɗele goɗɗe ngala e natude e nder ndiɗo leydi Eritere. Sénégal horejo leydi ndi Macky Sall o wiyete o suɓima jagorɗo arano ngam o ardo kawtal pelle politique Benno Bokk Yakar wonugal e laamu ko fewti e sumgoji aroɗiɗi e lewru ɗiɗa ɓuuru hitande 2024 ɗin sumgoji hani waɗude kono yoga e ardiɓe landa APR Alliance pour la République fedde politique Macky Sall yadani e ngo suɓo ngo Amadou Ba ƴetta e biyol Mamadou Albert Sy hertorɗo to banggue dawro ɗum waɗan battane candidat Amadou Ba e wiide Albert Sy fandare jagorɗo arano ko foti wonde ko rendinde ɓe yadani e ngal cuɓagol makko ɓe gonta gotum haysi tawi ɗum weɓata keɗoɗen mo e fandu hala Abdoulaye Diallo woni kanko Albert Sy mo ganduɗa ko hertorɗo dawro. soɓe nanotiri kamɓe fof ɗum kam Amadou Ba dañi doole coalition poɗɗo noon kam jogui expérience ɗoyi yaade e élection woni 2012 2019 oɗon coalition wonno ha président Macky Sall gagni laabi ɗiɗi on coalition noon so darima jaggande Amadou Ba kam ɗum kam ko Amadou Ba dañi jaggoɓe dañi wallidiɓe. Eyi kono ko teska ko angananodiral e ngal dental politique Benno Bokk Yakar no jirɗa ɗum. Eyyi ko ɗon noon woni kam caɗele Amadou Ba gati Aly Ngouille Ndiaye kañum kam ummima e gouvernement o sa renaki jogori koye ummade kadi e APR mo wonnowo on kam yaadani hen o haali ɗum yimɓeɓe fof paami wonde o yaadani hen joni noon won kadi ɓe ngannduɗaa kaalani taw ko no wayi waade fof kam nanotiral wonani e nder parti président Macky Sall o nanotiral ngal koye coalition Benno ɗon ɓe nanotiri kamɓe fof eɓe jaggan Amadou Ba. Mamadou Albert Sy ko hertorɗo dawro ɗum omo haalano e alhaali cuɓagol Amadou Ba ardogol Benno Bokk Yakar.
yamde jeeɗiɗi yamde jeetati silmaji capannayyi woni ɗo e Dakar. Tedduɓe joni ko kabaruuji coftal ɓalli. Minati Diallo mi salminima lawol gongol ko gaddanɗa en e kabaruuji coftal ɓalli ɗi. Amadou mi jowtima mi salmini heeɗiɓe e kabaruuji meɗen coftal ɓalli en kalan kawrite kanɗe waɗude e timmoɗe hitande nde to Abidjan ɗum woni kan caggal ɗum en kalan basket windere ngo fuulotiri en puɗɗoran Minati Diallo e alhaali fuko cengel nabi en basket. Eya Amadou fuulotiro windere basket timmi keñen ko diɗɗal Allemagne heeɓi deseɓal ngal ɗum caggal nde o équipe heɓi kawu e diɗɗal Serbi dow mbadduji 17 Serbi kañum wawi ittude mbadduji 17 joni woni goho diɗɗal Allemagne ana heɓa ngal desewal windere basket. Minati Diallo to Espagne Luis Rubiales ardiɗo fedde halfinande alhaali fuku koyngel woppi golle. Eya Amadou caggal nde hoorejo o ittano e golleji FIFA saabe tuume pawaɗe e makko ɗum woni ɓuccade doole suka debbo latowo ngoware keñen Luis Rubiales nantini yoppugol muɗum no nder darnde ɗum woni ardagol fedde halfinande yuɓɓodirgol golleji fufu koyngel tafonno andaka yalla sariya ana jokki e makko e o alhaali. Kedoɗen e fuku koyngel kalen e kawritte kan Coupe d'Afrique des Nations hitande 2024 ana jokki ɗo e nder dungre Afrique. Eya Amadou tafonno immade ɗe kawrite woni heɓude lawol yaade yeeso e tawtorede kawrite mawɗe folotiro kan diɗɗe leydi Afrique to Abidjan lamorgo Côte d'Ivoire e hitande warore nde jonin woni jaltal jeego ɓalla diɗɗe ɗe kañum e timmoɗe ɗe kawrite hakkunde mabɓe e on alhaali keñan diɗɗal Gambie jaɓɓodiri e équipe Congo Brazzaville ko fade timmoɗe ngoware nde tan jokolɓe Gambie ɓe keɓi kawu e Congo Brazzaville e dow mbadduji ɗiɗi e mere saha jonin o leyɗe 22 keɓe laissé passé e tawtede ɗe kawrite mawɗe e hitande warore nde. Minati en timminirat e kawrite ana ngoodi hande ko fewti e wona alhaali. Eya Amadou diɗɗal Guinée Bissau jaɓɓoto équipe Sierra Leone hande wakkati 16 yande to Kinshasa lamorgo RDC keɓuɗo kawu e ngal kawrital fof yaha Abidjan e puɗɗore hitande warore nde janggo to garwa woni ko diɗɗal Cameroun fidata équipe Burundi ɗum no waɗan wakkati 19 yande golle mawɗe domi diɗɗal Cameroun ngal nde wonno so ɓe mbawama janggo ɓe mbasan tawtorede e folotiro kan hitande 2024 ko warata. ɗum noon kono mbiɗani ko hakkunde Burundi e Cameroun ko poccital mawgal ko janggo wonata yamde 19 Minate jarama. Koɗo men hande o wiyete ko Arbi Kane hertorɗo géologie gandal yewitingal e nder leydi kaleten ko alhaali dimbagol leydi ko waɗi to Marrakech ko ɓuri 2,000 neɗɗo maayi e mum ko tolni noon kadi heeɓi barmanɗe balle kewɗe no heblede fewde Maroc keɗoɗen hakkunde makko e Ibrahima Timbiba. Arbi Kane mi salminima. Maroc dillere leydi walla dimbagol leydi woɓɓe wiya ɗum séisme e francire waɗi eɗe balɗe ɗo fitina mawɗo sabunadema ko fawi e yimɓe 2,000 maayi hen woodi kadi yimɓe fawɓe 2,000 e barmuɓe e nder o alhaali e nder o fitina yewtimen an ɗum hino ngalɗimma ɗum ko bettere e maɗa walla koko habbano. wona bettere am on to Maroc woni ɗo ko nokku ɗaminiɗo ɗum wona ɗum meeɗino wonde ɗon ɗum meeɗino arde ɗon waɗino hakke hitande e Maroc woni koye nokku ko to leydi heewi dillirde en woodi woni cengɗe aduna he ɗon leydi heewi dillirde leydi ndi so wayta kono ko yaltinta ko hunde énergie less ko ɗum addanta leydi dillude e Maroc ene wone ɗiɗon nokkuji hakki nokkuji ɗi walla tati nane leydi Maroc meeɗino wadde firti wadde ko hawnaki so watti ma watte kay ɗo 100 hitande walla 50 hitande walla 100 hitande. Ko holɗum saboto dillere leydi dimbagol leydi? Dillere leydi heewi sabade ɗum ko cengɗe ne ngoodi aduna o no paamirta aduna o no waɗi woni cengɗe way kono plaqueji wiyete en français ɗum heewi dillude wone plaqueji pawdir woni hen memodir woni hen tastodir to montagne uji pewnoto ɗum ene heewi ɗiɗon nokkuji tati tastodir to pawdir to goɗɗo fawto e goɗɗo ɓe mbiyata ɗum ko collision subduction
ewo ɗum heewi wiyede ko plaque de tectonique ɗum heewi dillodirde nokkuuji ɗiɗon noon to ɗi keewi aduna hee ko ɗin keewi dillude ko ɗum addanta way kono énergie yaltata nder leydi so dilline ɗi so dilliniɗi noon ko ɗon so dillere leydi ndi kewata so nokku mum keewi o ko ɗon dillere nde kewata so dillere nde keewi ɗon noon so rewi nokkuuji ɗi ɗum woni enen wonɓe dow leydi nde tinni dillere nde sen tini dillere nde noon dillere nde no waɗi ko degré ji degré 1 haa degré 9 degré fof ne waɗi ko addata Maroc noon dillere muɗum nde ɗo ƴettoyima haa degré 7 on degré mi heewi dégâts e nder ɗe balɗe aroje ɗo walla e nder ɗi wakkatiji yamɗe aroje ɗo nde dillere hino wawa fillitade yimɓe maayoɓe hino wawa ɓeydade walla barmoɓe eyyi ene ɗamina wonnoon dillere nde yahat kono waɗa bempeƴ no pamirta ko bempeƴe leydi ndi waɗata kono bempeƴe ni tinete yiyetaki tinete ɗum noon ne wawi woɗɗoyde ne wawi yaade haa temeɗɗi temettati haa temen kilo to ummima to dillere nde fuɗɗiɗo ene wawi yaade haa temeɗɗe kiloji e woni fof noon ne wawi dégâts ji goɗɗi ɓeydo wadde e saraji oɗon ɗum nde firti wadde kamɓe waktu fof ɓe ɗamini ene ɓeydo haa to dasɗo yi fof waktu fof ɓe ɗamini to gonɗe en ɗo joni so a ƴeewi mbinɗa kam ko ujunnaji ɗiɗi on noon ɓeydoto ko yaade boole ɗen keewi ene ɓeydo saraji a holli Maroc ɗum waɗino toon kadi yimɓe heewɓe e maayi en holko saabi nde dillere fillitike yimɓe kadi maayi ko peeje woni ɓamaka walla peeje wawɗe dartinde ɗi fitinaji ala eyyi kanum no pamirta ko hene ɗiɗo musibbaji kewoji peeje bawɗe dartinde ɗum ngala woodi peeje bawɗe ustude dégâts ji muɗum hay ɗum ne e keewi ko waɗoɓe wittu joni keewi ko ƴeewde holno mbawir ƴeewde koɗki yaadoki e ɗeɗo dille taw so dille ɗe keewi koɗki ne wawi ustude dégâts ji dilleɗi walla ƴeewa egginde hoɗɓe ɗiɗon nokkuji honnaɓe nokkuji ɗi ɗaminaɗi ɗi ngala hene ɓeɗo ɓe walla kadi tawa ɓe jogii gande kese bawde haalande yimɓe hoɗɓe oɗon nokku so musiba o nana ara hakke walla uji ɓe kaalana hoɗɓe ɗon mbawa eggude ko ɓeydi hen dillere leydi sukki e nder leyɗele ndu adunaru ɗen andi kadi ko ɓooyani dillere goo waɗino e nder leydi Turki yimɓe ujunaje maayi hen holko saabi ɗe dille sukki e nder o aduna eyyi ɗum ne desa hawde yimɓe ɓen mbi oɗo waktu dille ne keewi dille aduna fuɗɗi dille leydi no goodi par ce que aduna no leydi fewnirani way kono ballon ni enen mbiya sahaaji fof en yiiɗi foofde wona yaltina wona énergie walla jeyge woni nokkuji aduna he ɗin ko ɓooƴi wadde ɗum ene ko mbimami ko ene wawi waɗa temeɗɗe ɗi hitande waɗa hen ene wawi waɗa temettati hitande waɗa hen kono koko artata kala nokku mo waɗi koko wattata ɗa mi haalanma exemple Mauritanie joni ƴewtinama tawama kano ala e nokku oɗo ɗum e nder leyɗe meɗen Afrique hino woodi kadi leyɗe tawoje dille leydi walla dillere leydi walla dimbagol leydi hino wawa wadde e nder majje ene woodi eyyi no Maroc wonire e nokku bawɗo wadde ɗum ni toɓɓe hakke toɓɓe ɗiɗi walla tati e Maroc bawɗo wadde ɗum ene woodi woni leyɗele wayno Angola meeɗino wadde toon Afrique du Sud kadi meeɗino wadde toon e way leyɗele kettirɗe hedde kettiɗe funnague ɗe wayno Botswana en toon ɗin fof kadi ne gone nokkuji ɗesoji dilloyde ɗo ha yeeso walla dilloji fertigo so waɗani no nden tan mi ɗaminoyi waɗoyde waktu fof somi haalnim joni ne woodi nokku goto français wiyata ɗum ceinture dengue oɗon nokku ko gorol tan ɗeɗe ngoni hen dila sa ƴeewi hedde Chili en toon o ha hedde Hawaii en fof on toon ko ɓuuri hewde ni on nokku ko ndiyam woni oɗon nokku o wayrata wadde Arbi Kane mi yettima sanne a jarama feewi en jettimo kanko Arbi Kane en jetti kadi Ibrahima Timbi Ba ko yewtere nde o waddi e hertorɗo géologie gandal yowitingal e nder leydi tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde ko ɓuuri tentude kabaruji ɗi Maroc balɗe nayyi caggal ko dimbagol leydi waɗi to Marrakech ballal fabatoɓe ina jokki hayso tawi won e nokkuji ko caɗele mawɗe ɓen fabatoɓe keɓata gam yettade toon kikiɗe hanki fodde yimɓe 150 fabama e nde bomare e on saaha limore mayɓe ɓe ɓeydima eɓe tolni e ujune ɗiɗi e 120 mayuɓe barmuɓe no tolni e ujune ɗiɗi e 122 Mali hanki fedde gomuji azawad sifunode aadi ko yowiti e jaam to rewo leydi ndi andini wonde eɓe heblade gam ɓe wawa dartade ardiɓe laamu fadde ngu tedduɓe en timini
inirat e taskaram cellal ko ngalu en jetti en jarni to karalagal to Serigne Souleymane Ndiaye kono ononne on jettama on jarnama tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde kabaruji ɗi wartan e yamɗe 13 jadatan hen ko Minati Diallo on jarama e jokkude e heɗade refi fulfulde mbadi kubtidindi yo Allah hokku en yalude e dow jaam sen ñalli yon mbal e dow jamma.